bandiraɓe sehlaɓe heɗitoɓe radio jowol saare jam wala mon donc habaruji ɗiɗi kañoraɗi walla garɗi joni joni habaru gaddano ko toon de France ono kanko premier ministre mo France Gabriel Attal en wayno o noddino parlementaire uji subaka ɗum noon ko wiide ɗumen artirde loi patuɗe ko mbiyata IVG noon ko wonande anduɓe ko ɓoccode debbo e gorko so debbo e gorko so ndenti wonti hen kadi ɗo ni namade fuɗɗotoɗo ɗeɗon ɓoccode en mbawno waɗede frigéri uji ha mofte ha kinon duuɓi ɗum noon e wayno ko ɗum ɗo fof ari ko caggal nde cour suprême gonɗo toon ɗo Alabama ene wayno wino wonde ko kala ɓen ɓoccode won bonnunoɓe ɗumen walla won jaltinoɓe ɗen ɓoccode ɓe birli ɗum taw jomumen porti plainte donc cour suprême Alabama wino ɗum ɗon ɗeɗon ɓoccode ene wayno ko warde neɗɗo ni ɗum noon ene wayno kadi ɗeɗon ɓoccode kadi ko haɗa États-Unis yimɓe hutorade ɗum pour dañde wonde debudede ɗum noon ene wayno ko wonno rewɓe wonɓe ɗo ene mbawno sodde ɗeɗon ɓoccode mbaɗɗa ɗum e koye mumen mbaɗɗa ɗum e less mumen noppi mumen pour gona deedi wonande kadi yimɓe ɓe ganduɗa debbo e gorko ronkunoɓe dañde ɓiɓɓe ene mbawno hutorade ɗum ɗon ɗum ɗo fof ene wayno ko cour suprême Alabama wi ko wawi wonde foof ɗum ɗo en ɗeɗon ɓoccode wadde ɗumen ko ɗum ɗo fof ko avortement jeeya ɗum noon kadi ko warde innama aadi kono noon toon to France en wayno kanko premier ministre o addi debbo goto lebtirnoma sibamu ɗum ɗon ma on duuɓi 50 ene wiya Simone Veil donc wi wonde ko oɗo sadio noon kamɓe parlementaire uji ɗi ken wona 129 neɗɗo eɓe poti wadde ko fati en wallude oɗo loi wontude loi dandowo droit ji rewɓe ɗum noon ɗum woni ko kewi toon hannde ma en gartu hen jañoɗen e oɗo loi biyeteɗo patuɗe ko wiyete IVG toon to États-Unis huno ɗaminno hanki ni ene woni ko kamɓe cour suprême ɓe jaltini joni ñawore mabɓe e nder site mabɓe ɗum noon ñawore nde ko kamɓe juge janaɗi ɗi fof ɓe dakkodiri wonde ko Colorado cour suprême muɗum décidno wiide ne yaltina Donald Trump e liste uji muɗum ɗum noon ko tugnadi ko mbiyata amendement 14 mbiɗo ko kala neɗɗo gardiɗo e États-Unis walla neɗɗo gonɗo e États-Unis so tawi o murtini yimɓe ha janoyi e laamu ɗum ko mbiyata insurrection ene wayno on haɗama e wonde hankkadi ƴeftude poste laamu ɗum noon e wayno ko kamɓe cour suprême kamɓe janaɓe fof ɓe dakkodiri mbi wonde ko état goto tan e nder état ji 50 to États-Unis mbawa état goto tan wawa ƴeftude oɗon décision soit ko ƴefte ko état ji fof ko jamirɗum soit ko ummoto congrès taw ko kañum waɗi ɗum oɗon loi donc ene wayno kamɓe fof ɓe rejetti ndeɗon ñawore ɗum firti ko Donald Trump inde mum nene déjà e liste uji toon to Colorado kono noon kadi firti kadi ko wonde kanko Donald Trump omo foti wotanede so tawi woteji mum mbaɗi toon janggo ɗum noon kadi en kalin ɗum habaruji meɗen hannde donc ko habaru kesso jaltuɗo wonande ndeɗo ñawore en andano ñaworde ko yaltata hannde andano ko noon hol ñawore ɓe jaltinde ko fati Donald Trump kono ene wayno ko ñawore toon to cour suprême mo Colorado wonno farto e makko kanko Donald Trump ɗum noon ma gartu habaruji men jamma jañoɗen e ɗeɗo toɓɓe ɗiɗi keñoraɗe no mbiɗen ni ko toɓɓere umminde toon France e toɓɓere umminde toon kadi to États-Unis fatude Donald Trump ɗum noon ma gartu e kikiɗe so tawi Allah jaaɓi jarama